WINNDERE par ce que ɗaɗɗi ci photo mbaɗɗa hen ko worɓe mbaɗɗa hen ko rewɓe joni non ɗaɗɗol hen fof wonko haalata ɗaɗɗol hen fof wonno darorto ɗaɗɗol hen fof wonno lelorto min ƴewgal am kala hen no simi waɗi mi yiya neɗɗo yimɓe men ɓe hande o ina metti hande ujunere neɗɗo yiɗi tan hade nadde ceerno ko ma ƴeewa tene woti yoɓe ndento ƴewgal e andude e wawde wona gotum neɗɗo ina ƴeewa tawa hiwde ala ko ande yoɓe ndento yimɓe ɓe non jiɗi hade ɓe nadde e neɗɗo o ko maɓɓe kumpito tawo sa yiɓe tan haysi ko fenade tawi tan haalaniɓe koɓe jiɗi haalanede ko kala ko mbiɗaɓe ko ɗum ɓe gumata aɗa andi ono wiite gueɗi ɗiɗi mawɗo am haalanno o wi ɗum ceerno gueɗi ɗiɗi tan andata gandal mum weltinede ha o welto walla mettinede ɓernde hande metta beltina ceerno ha ɓernde nde welto o holluma gandal walla mettina ɓernde nde o holluma gandal to banggue tongoɗe men enen si tawi neɗɗo yiɗi jokkodire meɗen numéro téléphone tan mo ganduɗa kala ɗo mbawmi wonde aduna e ko on tan kutoran ɓaydi hande ko jamanu WhatsApp mi wonami kewɗo numéro aji min presque ko numéro goto joguimi mo ganduɗa mo gandirami mbatta ko 00221 mbaɗa 77 mbaɗa 173 72 43 ko WhatsApp ko appel normal si neɗɗo wi dabari wodani a heɓani wawɓe aɗa andi ni wayi tan ñaw mbo sellata wodani ñaw mbo sellata wodani ko gandanaɗo safara e mbo andanaka safara ko ñabbuli kala ñabbuji ɗi fof ina cella to banggue dabari ina jogui pelɗe baɗeteɗe kala nde lowtiɗaɗe kala nde neɗɗo dawru ma e nder balɗe tati nangue ngue mutatamo e nder balɗe tati ta balɗe tati nangue ina muta ingue fuɗa ha timmat tati lootoɗa ɗen ɗon pelle par ce que si tawi aɗa itto e leggal ngal kala jiiɗo ma ndin hitande artatamo miɗo jogui felgo ngo lootanmi neɗɗo pelɗe ɗiɗi looteteɗe nder wuuro lootetego e ladde si miɗo loota neɗɗo felgo wongo ladde ngo nawata ko kompoleji ɗiɗi nawa sabunde nawa ndiyam goɗɗam heɗo de an lottoɗo nawa comci ɗiɗi nawa ndiyam sabunde e ndiyam ndam ala hay hunde lootoɗa toon sa a lootima toon ha a gayni felgo ngo a ruttoto mbatta sabunde e ɓandu ma ndu ɗin comci ɗi nawnoɗa harmini wattade ɗi kono hay si mbubu jori ma mbo samat kala memɗo ma huwatta alhamdulillah aɗa andi rafiji hande gonɗi hande aduna o il faut yimɓe ɓe ganda hol danger majji hol ko ɗi gaddanta neɗɗo o si tawi ɗi goni e ma ko mbiɗa ko hande mo jiiɗa hen fof cukalel e mawɗo fof woyata tan ko gojji gooti jambita tan woni rafi biyeteɗo kaliya woni taare kewɗe ɗe taare cukkaɗɗe taare ɗe ganduɗa tan wawa darade ɗum ko kaliya ɓalejo watta ɗum ɓuuri ɓaleri bondi hande ina bonni manowiji yimɓe ɗi hande ɗum woni ko takata ha yimɓe hande hewɓe ɓe mbawa yitade koye mumen gueɗal gongal ngal ko rafi biyeteɗo humorite minen fulaɓe mbiyata fero ko ɗum hunde bonde e gorko ñamat gorago gorko ha laaɓa humorite ñamat ha laaɓa jomum natta wonde gorko nangata ko keeji nanga koyɗe nanga reedu wulandu nanga keeji wara ɗaɗima ha laaɓa ɗaɗi jomum natta wadde fonctionné paye ɗe defete par ce que rafi fof gonɗo e nder reedu sa warani bone ko gartowo kalmuma e safrude wona gotum yo yimɓe gandu ɗum kalmude neɗɗo e safrude ɗum ha o sella o heɓta cellal ɓandu makko wona ɗum gotum ɗum woni ɓe jiiɗa eyyi a safrat neɗɗo o ɗum woni ko jiita hande o won hen noon woɓɓe taw ko fijoɓe ɓurtuɓe ande fijodare wonno neɗɗo fijirde tawi ko guila ko cukalel a woni e fijirde a mawni hankkadi a nattat wawde jogade doole ɗum woni mbaw nattat ɗum woni mo jiyata jomum faando debbo tan heddi noon goɗɗum rafi no wawi wonde hen woni kaliya no wawi jaggude ma safrete payane ɗe a yiiɗe mi defat leɗɗe ɗe jomum defante wona e yarde si tawi a yariɗe nder une semaine tan a andat leggal
fenande mum juutani to longal danewal yo to longal jawdi e dabari fof juutani wat njiya tan e nder yontere sa memi hen ko nafata ma andat aɗa andi affaire dambo ko kañum woni ko mbimami ko kañum woni kaliya kam woni kaliya kam sukkata taare natna ardude no jiɗir jomum yiɗiri ni par ce que yaat ko ene sukka aɗa andi kañum geɗe ɗiɗi no mbaɗa ɗum so tawi neɗɗo o ko ɓe jaafo ɓe tawi ko neɗɗo pijowo kewɗo juuɗe woni debbo woni gorko ena nanga neɗɗo o si nanguima noon yeyata ko pijowo si nanguima noon par ce que si worɓe ɓe rewɓe wona ɓe gotum par ce que won cukalel walla wonɗo debbo gondata e muɗum wonno adortoma tan fiɗanma ɗum woni piɗal ngal nantagal heewɓe nanɗo piɗa ina gondi e dambo ko rewɓe piɗi ɗum jomon tawatinani ka ko ɓe cellani par ce que wondude e debbo tawa ellaji muɗum laaɓani walla debbo no wondi e kuna woni ñaw biyeteɗo kuna ɓawlinowo farilla jomon tawa jomon laaɓani yiya hande woppa janggo arda noon ɓen ɗon si jomon woppata wondude e mabɓe tan joni gonda e rafi eyyi aɗa andi ƴiƴam cirki takata ha ɗaɗi mbawa wadde fonctionné ƴiƴam e tiwoji joni noon ƴiƴam si maayi ƴiƴam maayiɗam si heewi e ɗaɗol sukat nattat yaade nattat dillude ɗum woni ko wari jalluɓe ɓe joni noon eɗen jogui leɗɗe enen so tawi woni neɗɗo o ari ko noon siforani en hawri ko leɗɗe ɗe joguiɗen de en dokka ɗum tan mbiyen ɗum yo yara nder une semaine eyyi aɗa andi no mbirunumami nane ni tan to banggue leɗɗe waɗɗi leɗɗe nogas e jeetati leggal hen fof jogui fannu mum leggal ayi legge waɗi leɗɗe ɗo ɗe puɗata ni kala ɗo ɗe puɗi basal ɓurata hewde hen basal ɓurata hen hewde ɗum alhamdulillah ko joguiɗen e almudo mo gonɗen sababu dañi carte séjour ɗum si limama ɗo ene heewi kadi wonɗo hettiɓe ɗum ɓe ganduɗa ko kalinoɓe Europe ina jiiɗi kuma ƴami mumen no paari bonde sababu donki hebde kayitaji pewnana pelle muɗum nelda condi ɗum ne condi ndi ko gueɗi ɗiɗi saɗa lotodi tawi ala kayitaji a heɓat kayitaji keɓa golle kayri a wawa lotade ndi taw wawa a dimbotako eyyi ndi softinte sa lotima tan ndi immintanma par ce que leggal ngal no saɗa itta ngal fiddi ɗon kalɗen ko gonɗo toon mo ala ɗiri ɗum noon gonɗo ɗo jiɗɗo yaade noon jiɗɗo ya waɗi leggal muɗum ɗum ne aɗa jogui eyyi ɗon seeɗa e wonko joga hen ɗon ƴeewete par ce que haɗa andi neɗɗo yiɗa yaade tawa koko ñoƴƴa eyyi tawa wona lawol tawa ko ñoƴƴo eyyi taw ñoƴƴite walla neɗɗo no yiɗa yaade tawi tawa kadi ne wona yiɗa yaade Espagne tawa wona Espagne woni ɗo mum tawa ko France lawol mum donc ɗon ƴeewa so tawi woni eyyi walla mbiya ɗum yo ya nokku naggam par ce que hande yimɓe heeɓe wonɗo kuɓɓi tawa ko serna men mbino yanno leydi naggam jaa toon leggal gotal ene woodi sa yi yimɓe temedere saji min cirlita selluji mumen kuɓɓaɗo autoji mumen an dartoyta ko si wona to amen ina jogui leggal gotal ko ɗe ɗiɗi gotal ngal si lamɗo yingal on ñan sertade laamu waɗɗo tini kala nde yingal sertade laamu won guure to amen to lamɗo suusa nadde to on ñan kam a parate laamu ngal ina woodi ndin condi debbo fof jiiɗo ndi serete gonɗo e dewgal debbo fof jibinowo so yii ndi yalta wonta jibinde tawo ndin ko affaire laamu tan ndin ko halkirde bonnirdi ñifirdi saɗa yiɗi fawde lamɗo ko teddi tawo wonko watte eyyi no ko ɗe ɗiɗi ngalɗa ko bonnoyat ngalɗa ko so tawi aɗa itta ngal a ƴeŋade maggal hay leggal gotal wawa wonde maggal ngal leggal hay gotal wawa wonde maggal kangal tan wonata dow jiɗɗen hande hollude gandal ngal ko génération no sukaɓe nanɗo yimɓe mbiya gandal ala natti wodde ala wiyama beyi pobbi beyi mbawtima pobbi humbewama alhamdulillah koyen liggotoɓe fina tawa leɗɗe lolle e to banggue sirluji jawdi e ko wayno ɗen ɗon gueɗe kono kadi leñol ngol koyen renduɓe ngol leydi Sénégal koyen renduɓe ndi leydi ndi koyen renduɓe ndi ko adi hande parce que ɗo jibine ɗen tawɗe leydi ndi ine rendi wadde ko alana wonana fotani sernude men. WINNDERE